alo bandiraɓe fulɓe ko min so haaldata e moɗon bandiraɓe fulɓe batton hakkille no feewi sabu ɗum ɗiɗo minteruji laamiɗi mali hande ɗi bonni leydi ndi handi boni eyi bandiraɓe fulɓe bisimilla moon e yewtere amen fulɓe mali mauritanie sénégal fulɓe lagine kala ɗo ɓi pullo wawi wonde e nder leydi ndi bisimilla moon e yewtere amen tenti noon meɗen kalda e ɓiɓɓe fulɓe jeyaɓe mali fulɓe masinankoɓe fulɓe gondonkoɓe fulɓe jeyaɓe seeno fulɓe gimbalankoɓe fulɓe jeyaɓe ñooro ɗum woni fulɓe wolarɓe fulɓe jawɓe fulɓe jawanɓe fulaɓe en fulɓe jeeri en helnaɓe en hanaraɓe en torroɓe en sirifaɓe kala ɗo ɓi pullo woni e nder mali keɗoɗon komin kalata ko sabu ɗum ɗiɗo minteruji kañum e donsoji mali ɗi kaɓorɗe ɓe dokka wonde yoɓe mbar fulɓe mali fof no potiri so on jeehi kaso bamako ko pullo tan e dow pullo ɓi pullo tan hande kaso bamba ko mbimi tan wiyete toon hay bamarankoɓe seeɗa wonɓe toon ɓe batti haalde pular nder kaso bamako pular ɓolo haalde toon wonɓe toon ɓe ñamata ɓe kaara ɓe jarata ndiyam moƴƴam ɓe cafretake abada ñande fof yimɓe ene maaya ko camion rusata ɓe ne yaltina nawa bamude bandiraɓe fulɓe ngu laamu arani tan ko enen ngu arani tan ko warde en ko ɗum tan addi ngo hunde goɗɗum fof ala ɗon ɗum noon ɓi pullo fof ene foti famde ɗum fulɓe mali kala ɗo mbawɗon wonde e nder mali ñeeñɓe mali fof no potiri tinno ɗon perton hakkillaji mon paamon ko leydi ndi yahata e dow muɗum ko paamon ko aduna o yahata e dow muɗum ko enen tan dawante ko enen tan mbarate kala mo kalduɗa ko waydani jomum yedda leƴƴi mali ɗi fof no potiri tugganma tan senufo en boobo en kaado en kala leƴƴi gonnoɗi mali koroboro en manigankoɓe kaakolo en kamɓe fof no ɓe potiri kala mo kalduɗa ko waydani wonde yimɓe men ene mbare e nder mali seɓɓe ɓe ɓuuri jasde ɓe jeddat ɓe mbiyata ko wona gonga ɓe jeddat bandiraɓe fulɓe joni ko enen tan tinnanto ko e meɗen kaɓen e nguɗo laamu haɓe goppa ɗiɗo minteruji haɓe goppa laamu nden feere tan nden feere wootere heddani en wata jaɓe négociation hay goto wata jaɓe kaldigal wata jaɓe kawral yimɓe kawrata e dow gonga sabu ɗum ko bandiraɓe men mbara warɓe ɓe ha joni ɓe ñawaka eɓe mbaɗa koɓe beela e nder mali eɓe mbaɗa koɓe beela bamako yimɓe men waraɓe warɓe ha joni eɓe nguuri ɓe ñawaka iddiya yoɓaka yafnaka hay bat yimɓe ne toña tan e mbare jamma e ñalawma ko enen tan dawante oɗo bone ko mali tan jiita ɗum 2026 bandiraɓe fulɓe mbatton hakkillaji no fewi leyɗele kewɗe laaminoma mali wagadu waɗani oɗo bone laamu wagadu waɗani oɗo bone laamu mali mande waɗani oɗo bone ko wiyete empire mali ko waɗani oɗo bone soso waɗani oɗo bone songoy ende laami mali mbaɗani oɗo hay laamu segu waɗani oɗo bone bandiraɓe fulɓe laamuji mennoɗi laamade mali fof no potiri ɗi mbaɗani oɗo bone ko ɗiɗo minteruji mbaɗɗum sabu ɗum ɗiɗo laamuji fof jawtuɗi ɗi mbaɗano guerre civile huccidde tan e leñol gotol eɗi mbara abada nder wagadu ene waɗno fulɓe nder mande
ene waɗno fulɓe nder Soso, ene waɗno fulɓe nder Songoy, ene waɗno fulɓe nder Segu, ene waɗno fulɓe ha Ñallunge. Ko ɗiɗo mintewuji tan kucciti e meɗen leñam maagu eɗi mbarda en batte ko en fulɓe. ɗi mbardani en batte en gujji, ɗi mbardani en batte en peni, ɗi mbardani en hay batte tan ko ene fulɓe gasi. Wona batte wonde jihadiste, wona batte diina, ɗi mbardi en tan ko eɗen mbiya mbimi haala gasi. Kala mo jaɓani ɗum, kala mo yiɗa yiide ɗum walla mo yiɗa nande ɗum, jomum yiɗa gonga. Mobel darne yimɓe jippine jiya neɗɗo nange batte ko jallo yetta. Ɓe jaha daral ɓe nanga yimɓe batte ko ba jettete, ɓe nange ɓe kirse. Batte tan koɓe fulɓe, batte koɓe agaɓe baali, batte tan eɓe ɓorni comci maale fulɓe, ɓe nange ɓe mbare. O guerre civil bonɗo bandiraɓe fulɓe, wata jaɓe naatde ko way ndani, wata jaɓe punte ɗon ɗum ɗo nanne e hakkillaji moɗon, wonde ɗiɗo minteruji ɗi garani ko fewnude leydi ndi abada, ɗi mbawa fewnude leydi ndi. Sabu ɗum on ji gila ɗi laami, wona jangde, wona safar, wona laawol, wona hay batte hay liggotoɓe fonctionnaire e nder Mali joɓetake no hanniri abada. Bandiraɓe fulɓe, meɗe haalna on, mi jertina on, wata jaɓe funtede ñanden ɗo nde fulaaɓe dogi jehi moloyi Murtani. Mi haalniɓe ha joni meɗe refto hen worɓe ɓe fof yo gartu. Nde fulɓe jeeri taccuno, mi haalniɓe mi wiɓe yo worɓe ɓe garte ga Mali ga kaɓeɗen. Yeyi, mi haalni fulɓe torankoɓe ñanden nde ɓe taccunoɓe jehi Murtani, mi wiɓe soɓe jehi ɓe gontoyta toon ko hoɓɓe, yoɓe taccu ɓe garta ga Mali ga kaɓene nguɗo laamu. Ko laamu ngu tooñi en, ko kangu wari yimɓe meɗen, ko kangu bonni yimɓe meɗen e nder leydi ndi. Aduna o pop no fotiri, yimɓe men ne mbare jamma ñalawma, hay goto dillata, ene weli yimɓe ɓe pop no potiri. Eyi, ene weli yimɓe ɓe fof no potiri. Bandiraɓe fulɓe, eggiyankoɓe taccuɓe yaaɓe Murtani, mbatton hakkille no feewi. Inɗe monne ñaagore e nder aduna he, oɗon ñaagore kaalisaji ɓe gadda e mon ballal, ɓe punta on ko sadaka wonno, sadaka meeɗa ittu miskinagal abada. Kala mo jiiɗa ene sakke, jomum maydata ko e basal, ittata miskinagal ko riwde ɗiɗo minteruji laamiɗi en ketten e laamu ngu enen fulɓe Mali. Ko ɗum ittata miskinagal, ko ɗum gaynata harande, ko heddi ko sadaka tan oɗon punte, oɗon ñaagore, oɗon punte hala gasi. Oɗon gaddane to maaro, oɗon gaddane to nebam, oɗon gaddane to kaalisal, ɗum gaynata hare, gontoton tan ko réfugié en e nder leydi janandi. Yo worɓe ɓe gartuga Mali ga, yoɓe gartu tomin goni to Mali to, min kaɓe e ɗi minteruji. Ko ma yimɓe nangodira tan, nangodira, gitta kaalis mum en, dokka fulɓe julɓe dadiɓe wiɓe la ilaha illallah, haɓoɓe ɗiɗo minteruji. Ko ma yimɓe mballitaɓe to bangeji ɗi fof, to bangal jawdi, to bangal kaɓorɗe, to bangal worɓe haɓeteɓe. Ko ni tan mbimi on daña hunde goɗɗum fof ala hen, masala ha hay goto ala hen. Jaɓɗo ɗum ko nde feere woodi, mo jaɓani ɗum jomum koko hersinte, jomum koko aybinte, jomum koko warete, sikki ala hen. Eyi, bandiraɓe fulɓe, mbatton hen hakkille no feewi, mbatton hen hakkille no feewi. Kasoji ɗi ene wi teb fulɓe, ɓe gon tan koye funtude en tan. Hande noon en jetti Allah, fulɓe Mali kam pop no podiri ɓe nangodiri eɓe kapto ɗiɗo minteruji. Fulɓe Mali fof no potiri. Ha joni tinnoɗe fulɓe Mali,
ɓeydon nangu ɓeydon faamodirde ɓeydon nangotirde ɓeydon wallodirde bandiraɓe fulɓe ko ɗum tan nafata en